محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد في دفتر شيخنا الحاج محمد بن سعيد رضي الله تعالى عنه لو ولي في أشير مكو سيد الحاج علي رضي الله تعالى عنه دفتر دو إنري هجرة السعداء ورحلة الشهداء نقول ندن كوي هلو تفند جوي كلهم تفند جوي دي شير نبي وكان يقبل الحق نعم ويسلم الأمور لخالقها نعم ويكفيه من المادة أن يسمع شيئا منها نعم تراه ينحو منها منح النحو قبل أن ينحو نعم ويقلبها تغيير الصرف نعم قبل أن يصرف نعم وكان يقبل الحق نعم ويسلم الأمور لخالقها نعم ويكفيه من المادة أن يسمع شيئا منها نعم تراه ينحو منها منح النحو نعم قبل أن ينحو ويقلبها تغيير الصرف نعم قبل أن يصرف حتى إني كثيرا ما رأيته يعصر في بعض الأحيان نعم ويطلع على أثرات من الذين يعدون أنفسهم نعم من كبار النحويين وعلى الصرفيين نعم فيستخرج غلطاتهم ويبرز خطأهم ويستدركهم جاريا مجراهم نعم في ذلك الصرف وما ذلك إلا من بركة الشيخ التجاني نعم وفيوضاته ولمحاته نعم وهمته التي لا تقبل أن تظهر نقيصة في نعم مظهره وكل ما استفادته أو أفادته روية متعلم أو معلم نعم فمن فيوضاته ووارداته سواء كان من أصحابه نعم أو لا نعم لأنه ممد الكل فلا يصل إلى أحد شيء نعم إلا بواسطته نعم عم حكمه هذا القوة الحسية الجرمية نعم والقوة اللدنية المعنوية نعم والحركة المتعينة النافعة نعم وغير المتعينة الضارة نعم نقول هذا شيخنا الحاج محمد بن سعيد مصيفو سيد الحاج علي نو جانغيران نعم ndo ari jaay kunda o yotti himme makko pop نعم o wadi dum e gollande ceerno ha o wiima ala bom ko o jangi toon نعم so na deftere wotere ar risala نعم on ko ceerno o jangiri mo ali ibn ismail e deftere muniyatil murid نعم le shirifaajo gonnodon alawiyanke jangidimo نعم e magamaji tati e nder magamatul hariri wadi ko magamaji capande joyi o jangi hen ko magamaji tati hay dinne ko ceerno makko ore wadi mo hen ali ibn ismail ay do joni bindaki do ko no e binde makko seydel hajji al tan ko bindannodo tan ko toon o timmitini hisbaji sappo e jeetati di o heddoranno di sabi ga mbiɗen o jangi ha o yetti suratul anfal wa'lamu annama ghanimtum te fof ko mo reeni wona en kaadi ceerno haali haqqilantagal ngal no way woto o nan tan kala ko nani o reeni kisa ko toon o timmitini hisba sappo e jeetati shirifaɓe alawiyankoɓe keɗanimo bagara ha naasi taw jiiɗa kadi e fuurankoɓe arannoɓe ɗon ɓe kadi keɗanimo bagara ha naasi e defte haruna rachid somo haalduma alhaji aadi wawi wawde qur'ana annawata allamuto allah allah newnanimo ko denɗo qur'ana toon o jokkiti allowal makko hisba sappo e jeetati keddinon tuggude wa'lamu faade dow nde wonno ko pour ha wadda munasib tan kaade en garino ha ɗon tan no wawi haqqillaji gona e mbi joni noon alluwal ngal noon beele o jokkitiɗo wala ko ɗon tan haade qur'ana beele o reenir walla o reenani mo reeni dengol moƴƴol e bindol jungo makko kadi balɗe sappo fof o silkanno ñalawma fof o jangganno hisbaji jeego ɗi o duusito ɗi o nafla ɗi o duusittoɗi no o naadino o nafla ɗi ndenda ɗi gona jeego ala ɗi ndenda ɗi gona sappo e ɗiɗi
o dursito jeegom no wayno ko silkeji ɗi ɗo waɗata e balɗe sappo silke naftugol ngol e silke dursita ngol ceerno wi wa kana yaqbalul haqqa nam o wi alhaji ali nan jaɓanno goonga mo jaɓa goonga o sallata ko goonga goonga hay o jaɓat tan wa yusallimul umura nam li khaliqi feekuuji fof o jebbito accata ko junngo Allah fof juuɗe Allah o yusallimul umura li khaliqi kala no wayi e kala ko feeñi e kala no Allah waɗiri wacci koye juuɗe Allah kanko omo jaɓi Allah omo jaɓi ko Allah alaa ko jiirani alaa ko fooɗani on waawno wiide on wayno almuɓe heddiɓe ni taade fof no janggi e ɗon fannude fof e jangge ɗon min ne koyeɓe jannguta kono o himmiri gollande ceerno ko heddi ko acci e juuɗe Allah pour gandal o acci e juuɗe Allah ƴewno ceerno haaldirta ɗo wona ceerno mawde o janngani o waɗi himɓe makko ko golle te heddiɓe nan jangga fof way sallimul umra li khaliqi fof acci e juuɗe Allah kono ƴewno Allah waɗanimo wadde Allah loowimo o daɗi ɓe o tawno ɗon ɓe fof ƴew ko ceerno haalata ɗo ko ceerno wi wa yakfihi ne heƴamo kanko alhaji ari minal maddati matiére ene mbiyata fannu wona mbiyata fannuji sappo e ɗiɗi fiqhu lugha nahawu sarfu hankadi mira wonandi hen maani bayan badiu usul madda matiére fannu ne heƴamo hen an yasma ande o nanata chey an minha ko yo nan hen kelme goto tan so nani kelme goto o reeni fannu o wona e ruttude hunde Allah no waɗa way sallimul umur rabbi khali kanko fof acci ko juuɗe Allah wadde Allah moƴƴanimo fannu so nani hen konngol goto o gayniri e defannu wa yakfihi min al madda woni matiére woni fannu no yonamo hen tan an yasma shay'an minha ko yo nan tan hunde hen gueɗɗel gotel ceerno wi ƴeew tan tarahu jiya alhaji ali yanhu omo faandito minha e madda o matiére o e fannu o faandito hen manha faanditorde an nahwi nahwi woni celluka grammaire kala fannu somo haala jiya masɗe ɗe mo tesko hen nahwu te noon qabla anen huwa o janngani nahwu taw ndeke wadde ko so o nani konngol ngol tan o gayniri e defandu te ko nahwu woni gandal ko nahwu wituma ɗo foti ko tureede ɗo foti ko fortede ɗo foti ko masede less kala ko mo haala o wimo tesko hen nahwu te noon o janngani nahwu wona ko looɓede wayu qallibuha o wona e weñcidde madda o matiére o tawa yiira weñcidgol a sarfi sarfu woni weñcidde konngol tasrif ɗum ne ko fannu e fannuji janggueteɗi nahwu no woodi sarfu no woodi kala ko omo haala omo tesko hen nahwu omo tesko hen tasrif te noon qabla an yasrif o janngani sarfu taw a wawa helandemo wonde ɗo ñawi ɗo no haaliri ni wona noon ala ceerno wi hatta inni ha min Mouhammad Saïd kasiran ko heewi ma raytu ko jimomi wona goo wona ɗiɗi ko ceerno haala heewi ɗo jimomi kanko alhaji ali yasuru omo yiita fi ba'd al ahyani yoga e sahaji o yiita wa yaddali o ƴellito ala asrati e pergitte min alladina pergitte e joɓɓi min alladina ɓen yaudduna anfusahum ɓe nalimta koye mumen min kibari nahwiyina mawɓe nahwiyanko min nahwu hay goto mi hulani min hay sibo way himo hulani sibo way hande so ari mi jangginat ɗum jomum noon tawne windi te wiyete ko nahwiyanke ceero wi min de ko gonɗo e makko jiimi o yiita on ɗon jumre muɗum i o de wi ko nahwiyanke ay no windiri ɗo ni doɗɗi makko o yani wonani walla ceero Mouhammad ay ceero hayno haaltanno ɗum ɗo ni saha fof ceero no haaltanno o yiita o ƴellito e joɓɓi limtannoɓe koye mumen ko mawɓe nahwiyankoɓe te nahwu woni celluko limtannoɓe koye mumen wa ala kañum en ɓuuri towde asarfiyina wawɓe sarfu tasrif o yiita jumre maɓɓe e joɓɓi maɓɓe
kanko alhaji ali ceerno wi ko min yi fa yastakhriju o yaltina galatatihim kuurale maɓɓe o kam ay ceerno mouhammad ƴeew ɗon e bindir ayi ɗo de o yani ɗo wonani o yaltina juumre maɓɓe wa yubrisu o feññina haɗahum kuural maɓɓe e puuri ɗo nahwu jaɓiraniri sarfu jaɓiraniri ɗum ɗo sellani wa yastadrikum o heɓɓitoɓe o fewnita o wona noon fonno waɗa ko ni eni ni eni ɗum ne jaariyan majrahum te o rewi ko e laawol maɓɓe fi zalika sabbi taw kadi kanko ɗo o fawi ko e gandal ko yandintaɓe ɗon ko ko wita wonani ko o fawi ko e nahwu o fawi ko e sarfu woni jaariyan omo dogi majrahum dogirde maɓɓe fi zalika sabbi on ɗon course tawi ko danno wonno ko course o daɗiɓe taw ko helani ɓe ɗon ko o fawi ko e gandal o fawi ko e nahwu o fawi ko e sarfu joni noon ha ceerno haalanma holno heɓiri ɗum o haalanma kadi hawnaki ceerno wi wa ma zalika ɗum ɗon wonani illa min barakati cheikh barakati cheikh Tidiani barke cheikh lawol cheikh Tidiani wona en kaali ko ñande altine ɓe gaari talata e pofti alarba tan ɓe nangi lawol Tidiani o wi ɗum ɗo noon sa alhaji ali loowama ngal ɗo gandal o wi ala ko dañiri ɗum so wona e barke cheikh Tidiani radiyallahu ta'ala anhu min barakati cheikh Tidiani wa fuyudatihi e banjanɗe cheikh Tidiani faydu lawol Tidianiya nde jogi ko wiyete faydu banjanɗe ɗina mbanjo ɗina jukko e Tidianiyanko ala ko dañiri ɗum so wona lamahatihi leƴƴele e cheikh Tidiani leƴƴotomo ala ko dañiri ɗum so wona ba himmati himme cheikh Tidiani cheikh Tidiani ne himmira almuɗum alleti on himme e ɗen banjanɗe gummotoɗe cheikh Tidiani alleti la taqbalu an tuzhira naqisatan fi mazharihi jaɓata feññinde ustare e feeñande cheikh Tidiani sabi alhaji ali en ko cheikh Tidiani won ɗon ɓe peeñi ko peeñale cheikh Tidiani wadde cheikh Tidiani jaɓata ustare yiye e ɓen sabi so yiyama e ɓen tan ko cheikh Tidiani usti an tuzhirande feññinde naqisatan ustare fi mazharihi e feeñande makko cheikh Tidiani jaɓata ɗum kala ɗum o feeña ko timmal tan wonata ɗon ustare wonata ɗon ɗum waɗi alhaji ali kala ko haali taw ina selli kala ko jangi ina selli woni kisa fannuji ɗi fof o wawi o daɗi ɓe kamɓe fof ma en garoy hen woni nde ɗo yimre ma en garo e mayre ko yimre Haruna Rachid mi safti haalde haala Haruna Rachid ceerno e hoore mum addi yimre Haruna Rachid e deftere he o sifi alhaji ali o sifi ha o wi Haruna Rachid ko haale makko fof gonga o addi yimre nde noon ɗum ɗo Haruna Rachid no haaldum toon wa jarayta man asartahum fa sabaktahum bi ilmin wa hilmin o wi ko min fasihin wa ajami nan ɗon e yimre bindol ngol nan o wi alhaji ali wa jarayta man asartahum e ndendunoɗa zamanu mbadduɗa maɓɓe course danno fa sabaktahum daɗɗaɓe bi hilmin to muñal wa ilmin e gandal o wi kadi mi ittitinani min fasihin wa ajami arabe mo wona arabe o fof sabi a tawodiri ɗon e arabe ɗo jawi kundaɗo min fasihin wa ajami eyi ceerno wi wa kullu mastafadatuhu kala ko naftori aw afadathu walla kala ko nafti rawiyatu mutaallimin gandal jangowo aw muallimin walla janginowo jangowo walla janginowo gandal makko kala ko nafti walla kala ko naftori fa min fuyutati ko e banjande cheikh Tidiani ceerno wi ɗon wa waridatihi e joloje gueɗe gummotoɗe cheikh Tidiani jola e almudo o kala gandal makko ngal ko ngal nafti walla ko ngal naftori koye ɗum ceerno wi mi ittitinani noon cheikh Tidiani o wi kañum woni carwowo aduna o ko ceerno haali wona min o cheikh Tidiani ko Allah hokkirimo noon rewni en nelaɗo sallallah sallam ceerno haaldire o cheikh Tidiani sarwata ko aduna o fof nani sawa'un kana min ashabihi foti noon ko almuɓe cheikh Tidiani awla walla ala
foti ko almuudo makko walla wona almuudo makko kala ko jomum wawi naftorade kono makko to umma o wi li annahu sabi Cheikh Tidiane mumiddul kulli fof mumiddu kanko ɓeydata tawi kono kurani fof ko Cheikh Tidiane sardata an kay ko won Tidiane yanke ko ceerno haali o wi fala yasilu ila ahadin shay'un hay hunde yettata ko neɗɗo bawɗo wonde fof illa bi wasidati so wona to rewi ko e Cheikh Tidiane sabi kanko lomti nelaaɗo foore wanno ko e nelaaɗo wona nelaaɗo mi ko anta babullahi ay yimri in wafahu min ghayri kalade khul nelaaɗo Cheikh Tidiane lomto ni waside ma arsala arrahman aw yursilu min rahmatin tasadu aw tanzilu fi malakutillahi aw mulkihi min kulli ma yahtassu aw yashmulu illa wataha almustafa abduhu nabiyuhu muhtaruhu mursalu wasidatun fi wona ko nelaaɗo no wasida caggal makko Cheikh Tidiane wasiɗatun fi kanko ɗi wasiɗa ceerno wi kala ko neɗɗo waawi heɓde e moƴƴere arde e makko koɗo Cheikh Tidiane ɗo rewi ha ganda ƴeew hello sappo rusto caggal hello sappo so tawi on jejjitani ceerno no haalno ɗum toon ɗo hello sappo ɗo dar seeɗa ayi hello sappo ɗo less ɗo nde o haali kanko ceerno fa inni lamma mannallahu alayya biddukhuli nde Allah ne wonani kam naatde e laawol Cheikh Tidiane nani fi zumrati nanmi e dental seyyidil arifina kohowo anduɓe Allah wa udbil aqdadi woni Cheikh Tidiane wa gawsil ahwas udbuji faabotoɓe keɓɓittoɗo heɓɓittoɓe ceerno wi Cheikh Tidiane jawharul jawahir lasliyeji tawi koɓe ñaakon dimon kanko ɓuuri wonde ñaguel dimel ceerno wi Cheikh Tidiane almutasarrif nani kanko woni pirlittoɗo fil alamil uluwiji dow wa sufli omo jogui on tasarruf almutasarrif omo jogui tasarruf pirlitagol dow e less fof ɗum tawni ko haalata ga o haaɗani ɗon de o wi Cheikh Tidiane yettima walla haakimi kañum woni ñawowo ala duniya wi jina wal barzakhi jina omo ñaawa wonɓe aduna ɓe fof e wonɓe e barzakh ko dokke Allah nani mo middu kanko woni ɓeydowo kullil arifin fof ma rewɗo makko ɗo kala ko rewade makko yettata ko jiyaɗo Allah ceerno wi ɗum ne ko man qablahu wa man ba'dahu caggal kay nulaɓe sahabaɓe ko Cheikh Tidiane ɗum ne ko man qablahu wa man ba'dahu adiɓe wattindiɓe fof ko Cheikh Tidiane nani wal ali ka'buhu kanko woni mo felo mum fawi ala kulli man laysa bi nabiyyin wala sahabiyyin ɓe tan wiyete ɓuurimo kala mo wona annabi wona sahabiyanke felo Cheikh Tidiane no fawi e mum wona ko ceerno haalno ɗum wadde ɗum ɗo wasa jibdem ko haali ɗo joni ko o wi alhaji ari sa yi dañi ko dañi ɗo te jangde nde woɗɗirani ɗo te o lowama o daɗi foof o wi ko wonde mo Tidiane yayi ko barke Cheikh Tidiane ko on rufi e makko o wi hawnaki ɗo o wi Cheikh Tidiane ko mum ko o foof o sarwata almudo makko e ko wona almudo makko nani mo middul kulli fala yasilu ila ahadin shay'un illa bi wasita ala ko wawi yottade neɗɗo ko ɗum wawi wonde fof e moƴƴere so naata ko Cheikh Tidiane ɗo mum ɗo rewi kanko sarwa amma hukmuhu hadha ñawore makko nde ɗo huuɓi al quwwata al hissiyata al jirmiya sembe co'eteɗo baɗɗo tergal tawna so ene yi'e kanko ñaawata sabi en mbi wona kanko ñaawata wonɓe aduna kanko ñaawata ɗum e barzak wal quwwatal ladaniya sembe alliyanki almanabiya cuuɗiɗo ay o ga sembe ko jiyeteɗo o to ko cuuɗiɗo sabi en mbi almutasarrif joni joni hello sappo mbiɗen mo firlito ko woni dow mo jogui tasarruf e ko woni less wadde ɗum hawnaki yo Allah waɗen Tidiane yaw wala harakatal mutaayyinata dille toɗɗiɗe mutaayyinati aynu woni toɗɗi yimɓe na jiya annafi'ata nafoje wa ghayral mutaayyina ede toɗɗaki yiyatake abdara taw ko lorata fo mo ƴelliti kanko Cheikh Tidiane
fo amma hukmuhu ñawore makko ɗo huuɓi نعم ko yiyete ko jogii tergal نعم e ko yiyataake ko ganduɗa ko Allah heerori نعم koko suuɗi ñawore makko nan toon نعم dille jiyeteɗe نعم naftorteɗe نعم e dille ɗe jiyataake tawɗe kadi koko lorata نعم fo omo anndi omo ƴelliri نعم fo omo jogii hen tasarru نعم ɗum waɗi joomum so nanngii laawol makko ɗum ɗo so feeñi e joomum hawnaki hankkadi noon koye ɗum ceerno haala faama noon kaa ɗo haala no ɗeɓi nanndiri e bandaji makko ɗi sa ɗen keɗo bandaji makko ko keɗagol tan barkinoraade taw hunde alaa ko paameten heen so naatiiɗo e hadaraji o naatiiɗo e jabarut uluhiyat nak ko hono ɗum o haalata omo addanma tan dalil ko Cheikh Tidiane neɗɗo wata yeddata ceerno wi faman lahu hada al jalbul mutlaqu نعم المتعلق بالأسماء والصفات والدفء المستولي المقوى بهما نعم كيف يلحق بصاحبه نعم المنقطع له على الإخلاص نعم العجز عن شيء نعم يمكن له جلبه من غير توقف أو عدم نجاة من شيء يمكن له الدفع عنه نعم فمن له هذا الجلب ceerno mo wodan oɗo jalbu almutlaqu bellitaɗo ngol ɗo poodgol sabi Cheikh Tidiane ke en gandi omo wawi fodde kaade mbiɗen jiyaade dañir ɗum ko e Cheikh Tidiane ko on loowimo toon ɗum immorimo jogiiɗo oɗo jalbu jalbu al mutaalliq jowitiiɗo bil asma'i jowiti koye inɗe Allah wa sifati e sifaji Allah wahabiyankoɓe noon sono keɗo ɗum ɗo ɓurtina jedda mawnina wi kono ko nelaaɗo wi o wi ko Allah wi jiyaaɗam seerata no ɓadoo kam no ɓadoroo kam naafilaaji e geɗe goɗɗe hatta hibbahu hami yiɗamo so mi yiɗiimo kuntuhu mi wontamo ko Allah wi noon kadi on ko hadis celluɗo jiyaaɗam no welnoo kam no ɓadoo kam hami yiɗamo so mi yiɗiimo mi wontamo wono ko wata o miijo huunde tan i Allah so wontii Allah Allah mi wontamo somi wontiimo wata o miijo hunde kala ko o miiji o won wonat kala ko o miiji hunde o firto ɗum kam en jiiri ɗum gite men laabilaaɓe ngaren ɗo e ceerno men ɗo ceerno men Tidiane radiyallahu taala anu taw wonko anni en o duwo ɗon ɗon ga ɗum o iɓa ɗono ɗon so holli Allah tan ko ɗono ɗon ko sawre ɓoore en jii ɗum laabilaaɓe ni ceerno hokkere de waɗi wayri tobde de waddu waaw o wanni juuɗe makko ɗo gaya taw asmani ƴiwri en jii ɗum laabilaaɓe mbiɗa jiyaɗamo somi yiɗimo ko wata o arnata hunde tan so yiɗi hunde tan mi tottamo ɗum ni faman lahu on mo wonda ɗum hadal jalbu ngol ɗo poodgol almutlaqu bellital ngol omo fooɗa omo adda almutaalliqu bil asma'i wa sifati jowiti koye inɗe Allah sifaji Allah sabi ko toon o woni woodanimo hadal jalbu wa dafu wa hada dafu omo fooɗa omo dunca sabi ko noon moƴƴirta fooɗana foore dunca lor jogiiɗoɗen doole hadal jalbu wa hada dafu duncugol almustawli jaaligol almuqawwa cembiniraaɗo bihima kanji ɗiɗi omo sembinira foodde omo sembinira duncude omo wawi foodde to Allah no ceero men mbino ni cheikhuna alhaji mouhammad ibne saïd o wi ceerno Tidiane oɗo son jaɓanimo on jaɓakimo on jaɓananimo kala ko jiɗɗon to Allah o fooɗnan wona hono ɗi o fooɗana on o addana on ha yetto ɗum woni jalbu o kala ko kulɗon ko jiɗɗa yetto on kadi o duncata on joni noon joguiɗo oɗo jalbu e oɗo dafu omo wawi fodde omo wawi duncude omo sembinira ɗiɗi ɗi ko yiɗi fodde fof o fooɗa ko yiɗi duncude fof o dunca mbaɗo ni o wi kayfa yalhaqu bi sahibi o wi holno ƴenguitorto e almudo makko Cheikh Tidiane mbaɗo ni holno ƴenguitorto e almudo makko almunqadi lahu alal ikhlas mo ganduɗa kadi taƴi tan hucci koye Allah kadi ko e laɓɓingol holno ƴenguitorto e almudo makko al ajzu ronkude an shay'in ga hunde wadde Allah jaali ronkade fof o wawi sa wiyama nde ɓeeɗo omo yiita kuure mumen omo fewnita tan ɗumen te ɓe witeɓe ko mawɓe o wi hawnaki ko barke ceerno o heɓiri ɗum
jogiiɗo ceerno baaɗo ni omo hay hunde ronkata ɓe gitta koye makko al ajus ronkude an shey in ga hunde yumkinora hu jalbu ɓe ganduɗa nde waɗimo fodde ɗum min gayri tawaqqufi ko alda e dartagol aw adamu najati walla holno ƴengitorto e makko wasde dadde ko yinno ɓoccitade o daɗa taw musiba min shey in yumkinora hu daf tawno ne waɗimo duncude an ko gam ko ɗum hawlaki ceerno wi bal hum accuɓeen tijjaniyankoɓe laaɓɓe laɓɓinɓe ɓen fi amani min allahi ɓeena e hoolare imbinda to allah ɓeena kooli ala ko wawi hebde ɓe so wona ko weli allah e nulaɗo mum so wona ko weli eɓe hoolare min allahi fi dunia wal akhira ma lam yamanu makarallahi ɗon ɓe koolaki hodo allah jomum ɗon ɗo homtorade nde hono ko moƴƴani wona hay charɗieji ɗi nantoon jomum wata hoolo hodo allah woni tijjani yanki tan yo mbaɗ kala ko beelami taade tan wiyama joom ko natata aljanna wi ala wona ɗum ɗon ɗo ɓe koolaki hodo allah oy ko e jaam tan ɓe goni ceerno wi lawla anna cheikha tijjani radiallahu anhu so wonano cheikh tijjani radiallahu anhu yalhazuhum na leƴƴoɓe kamɓe almuɓe ɓe bila mahatil ilmi omo leƴƴoroɓe leƴƴade gandal alzahiri wal baɗi ɗum nako gande ɗiɗi ɗe fof gandal peeñgal e gandal cuuɗigal sinno na omo dardaɓe ɗum lama qila lahum nden ɓe mbiyatake kamɓe almuɓe tijjaniyankoɓe ɓe mbiyatake antum fi amani wonde oɗon goni e hoolare fi dunia wal akhira sa nani almudo tijjaniyanki no hooli aduna e lahara o wi ko ceerno o ne ndaara ɓe nde ɗo yitere gandal peeñgal e gandal cuuɗigal o wi li anna man lam yanju fi dunia en kadi noon ceerno so naati o mayni tan ɗon hankkadi joom ko jasɓe wonata koye fana o koye haalata jeyaali o wonno o sifo on no dañiri ko dañi ko hankkadi o naati ɗum li anna man lam yanju fi dunia mo daɗani ga aduna min ma'arratil jahli e ayiba majjere sabi majjere ko ayiba wa min ahliha o daɗani e yimɓe aduna ga aduna o daɗani wiiteɓe ko yimɓe aduna yimɓe belaɗe o daɗani e gacce majjere lam yanju min ha bi shay'in kono hunde daɗata e aduna kala ko ari tan sorkote makko kono yalha jiyaali allah dandimo on ɗon ayiba sabi ko wiyetono jahalu ko ɗum kanko ala e ma seeɗa mo janggi o ay ko heddi kono allah waɗanimo li anna alama igabiha almannu wal ma'arraf musalla lebte aduna musalla mum o wi ko almannu ko wajo wajade wadde hunde ha tine kadi wona e haltude ko min jogui min waɗi min wawi naggam e naggam wal ma'arrafu e ayib ɗum noon jomum so daɗi e ɗum o wi daɗi e kala hunde so daɗani e ɗiɗo noon o wi hay hunde o daɗani e aduna hono no jimowo o wini jimowo o wi falmanaya wala danaya wa khayru min rukubil khana rukubul jinaza jimol ngol yimi ɗum ko haririyu ngol woni koto magamatul hariri ceerno noon addi ngol on wino falmanaya ko mayiɗele kay ko mayide kay kono wala danaya wona jaselaji mayde ɓurani mi jasde neɗɗo e salo jasde neɗɗo yo jab teddude ƴeew teddude teddungal ngal aɗa huccita kadi e allah kono wata jab jasde oɗo aduna majjere noon ko e jasele je belaɗe goopi pankare koko e jasele o wi mi maaya ɓuranimi mi jaase aduna mi maaya de yo maayde aɗa ɓuranimi wiyeede hariri nan woofa allah walla nan abbi belaɗe walla nan yara sangara maayde ɓuranimi jasde wa khayrum min rukubil khana rukubul jinasa ko wa rukubul jinasa faweede e balankar faweede e kees maayɗo khayrum ɓuri moƴƴude min rukubil khana abbade pankare wiyeemi wondemi namnama e kees maayɗo moɗon ubboye ɓuranimi wiyeede wondemi ɗo fawi e pankare allah jeyaari en noon ko noon mbaano o dogi jaaseela sa yo ummima guine bisaw te en kaari o dog o waynaki nene makko o mani so waynoma on jaɓata yimmakko tinani te o waɗi toon duuɓi jeenayyi deggondirɗo o artani hay ñalawma goto duuɓi jeenayyi deggondirɗo
fof ko anje jaasel نعم ceerno wi fala yahurrannaka adamu ru'yati zalika fi ba'di نعم. fi ba'di muridihi fatunkira hadha نعم wa mata ma lam tarahu min muridihi fali salasati ashiya'i o wi alhaji ali kam no نعم. andinima no wayi elawa tijjaniya no waɗi ɗum e no waɗani ɗum o wi kono noon fala yahurrannaka wata homte نعم adamu ru'yati zalik wasde yiide ɗum hono oɗo sifa gonɗo alhaji ali mbasa yiide ɗum fi ba'di e yoga muridihi almuɓe tijjaniya ije oɗo def almudi se tijjani ɗi kono hay bindi yiyata te alhaji ali wi wonde mo haala nahwu mo haala sarfu te o janngani sarfu نعم te mbiɗa ko banjanɗe ko barke cheikh tijjani نعم yimɓeɗo def tijjani han koɓe kono hay bindol jiyata نعم andi joni wawi miijorade noon ceerno wata hoomte noon نعم wasde yiidema fi ba'di muridihi نعم yoga e almuɓe cheikh tijjani a yiyani maɓɓe hono oɗo sifa wata hoomte fa tunkira haha saka jedda ɗum mbiya ɗum wona gonga sinno ko gonga nde almuɓe fof mbaya noon ceerno wi wa mata ma lam tarahu kala nde yiyani ɗum نعم e almude cheikh tijjani fa mata ma lam tarahu min muridihi fali salasati ashiya'i ceerno wi ko gueɗe tati mo limtanma sa jomum heɓani ɗum tan gotel e gueɗe tati ceerno wi imma li adami inqida'ihi lahu ma woni ko neɗɗo o woni taƴaki woppani e aduna o taƴo aduna fof ha laaɓa o feewa e allah o waɗani noon ko tijjani yanke kono ko tijjani yanke mbaɗowo belaɗe ko heewi men ko noon wayi aɗa wirda kono noon so belaɗe gari tan kadi ko noon نعم a yiya ɓattele a heɗoto sowuji a heɗoto kolli a heɗoto musique ha kadi aɗa weltoro ɗum aɗa yeeɓa sport aɗa yeeɓa bal te hay yebde bal na harmi نعم sabi ɓe jeeɓata ɗon ɓe awraji mumen cuuraki kanko pettowo o koko harmi o woni an jeeɓowo woni ko noon wona awra gorko mbiɗen ko koppi faade te fetto e balɓe tuubaji maɓɓe ɗi jotta he koppi ko ga haaɗi te kala mo jiiɗa hofru mum a yi awra mum نعم dagaki نعم darde awra jannoɗo dagaki isa hoɗi e ɗum ɗon e surtout kadi oɗo zamanu mo gonɗen نعم weeɓani نعم hankkadi guure fof kadi wonti guure teeru نعم ma woni joomum o huccani e allah taƴaki نعم aduna ɗum ko hen gueɗel o wima so a yiyani ɗum tan ko gotel e gueɗe tati walla watta hariki sababin نعم o dillinana ɗum kadi sababu yo dillin sababu نعم ummo e jasere o ƴeewa teddugal kono mi ɗangui tijjani tan gasi sono wirde tan mbaɗo wirde naggam e naggam kono o ƴeewani no ɓeydori o ƴeewani ɓeydowo mbiya galla qalilin hay cettayel نعم hay cettayel o dillinana ɗum sababu kankam ko nanggui tan hatta noon ko tijjani en kadi hatta ko julɗo de نعم hatta ko naatawo aljanna de hatta ko haala e moƴƴude ko fof heɓat نعم kono noon fonno ko dillude beele o ɓeydo kono o dillani نعم omo jogui gueɗe birnuɗe mo huccude e allah omo yaɓa tiktok نعم ande kam tiktok ha iyo woni ɗiɗi ceerno wi fa innahu نعم ay on illam yaftah li nafsihi نعم baba taallumi o so udditanani hoore makko damal janngude نعم andi alhaji aadi kañum udditani hoore mum damal kañum janngude oɗo kañum dillanana ɗum sababu o taƴaki ko fonno taƴade o hucca e peewal نعم o dillinani babal attaallumu janngude kadi wala harasa o reerɗade fi tilkal barakati نعم ɗin barkeji نعم sa yimo ne hey foftinam ɗi kay barke ceerno o tan joni kam te kadi ko gonga o yahaani kanko wittoyde o yiiloyaaki dañde hono ko ceerno makko dañi ko نعم o yiilaaki waade no ceerno makko wayni kanko ceerno makko tan jonimo ceerno ɓi o udditanaani hoore makko damal janngoyde o reerɗaani dañde ɗin barkeji نعم ceerno wi ni anne wadde kay wadde fala tasilu نعم yottata ko tilkal fuyudatu ɗen ɗon banjal نعم ngol loowegol yottata ko ileyhe makko o dillinani sababu wadde wawa loowede wadde yoga e tijjaniyankoɓe sa yiyaade ɓe mbayi noon wata haawe ko kamɓe kadi koye maɓɓe ɗum woni ɗiɗi wona en kaaliɗi ɗo نعم
o wi aw yakunu walla o laato gayra muradin نعم lidalika taw ko Allah woni muyani makko ɗum na waɗa woni ko Allah woni muyani makko holɗum bi subuti dararin lahu نعم e tabidde lor wonandemo taw kanko so dañino ɗum tan نعم koko lorotamo wona ko nafatamo fi tilkal faydati on ɗo fayda so ari tan wontantamo ko lorta won jawɓe muftuɓe won jawɓe finde koye mumen te hunde nde namdi ko yankinaare namdi ko hunde fof huccinɗume Allah نعم kono wonno wayata tan so renaki jomum wiyata ko Allah so Allah ɓurani wallude i ƴeew ceerno no siforiɗo Cheikh Tidiane joguiɗo pirlitagol joguiɗo ñawgol dow e less hande ko ma wona ballal Allah de kono sa heeɓi ɗon sa renaki tan ɓiyata hoore ma ka Allah yoɓe hoore mum ko Allah walla wiya min miɗo yiye Allah mbaɗo joddo e Allah mbaɗo haalde e Allah mbaɗo wottodo e Allah mbaɗo ñamde e Allah ay jom watta wiide noon te eɗen jiyane kay woni almuɓe ɓurtuɓe wiyoɓe noon min kay mi yi Allah min kay mi ñamde e Allah min نعم ay waaji goɗɗo mo arɗo e tafsir hanki mi yimo ɗo hanki mi yimo ɗo ne wawi taw mo ɗo o wi kam o won wuro to o yaano jokkoyde en ɗam نعم o yaano saminoyde gorgol makko taw mo yewtanami omo ari galle o wuro ngo omo saminoyi gorgol makko ñande o ari nde tan o yi hankadi dille mawɗe e wuure o wonno kam ɗum ko waɗi ɓen mbimo hannde mbiɗen jaɓɓoɗo ceerno amen نعم o wiɓe holi ceerno mon ɓe mbi ko kaari oy kanko noon ko koɗo نعم omo ummi Madina Gounass o nani hankadi wajiɓe ne mbiya han han Allah yiyeɗo ko laaɓi نعم han Allah yiyeɗo ko laaɓi نعم o wi jaam gorgol oyi goggo makko i goggo min kam ko nanami ɓe kaala ko oy hoko ɓe kaali oy nami mbi wonde hannde Allah yiyeɗo ko laaɓi goggo makko wi jaam ka jedduɗo i jaam aɗa yeddi ɗum han Allah yiyeɗo ko jagui han Allah yiyeɗo ko laaɓi oy gorgol wadde min mi hooti min kam Allah tabani miɗo oy nani tan o wayni o walani oy min kam mi himin Allah tawata kam نعم oy min mi heeɗima tafsiraji Qur'ana Moussa ko nulaɗo Allah ko annabi Allah نعم seeɗa e annoon Allah feeñani Moussa fakkori hayre dajjitima نعم onon mbiyo hannde Allah no jippoɗo yiye ko laaɓi min Allah tawata kam min kam on Allah tawani min jeehi lawolan andi ɓen ko ɓurtimɓe ɗum noon ko ceerno haali ɗo walla taw neɗɗo o Allah muyananimo ɗum sabi so heeɓi ɗum tan wontantamo ko lor tan o fawat hoore makko o yottaki ay wa adamu nafin lahu taw ɗum ko lorimo ko ɓura ko nafimo ceerno wi fa inna kathiran min annasi نعم rubbama darrahum al ilmu ceerno wi ko heewi e yimɓe gandal lori ɗumen gandal fonno ko nafde kono ko heewi ko gandal ko hollir ɗum gandal no murtina gandal no wona sababu neɗɗo mawnikino tina hoore mum eyi holla ɓural mi haaldata e kaari mi joddata ko e kaari mi yadata e kaari min ko min ɓuuri taw ko gandal ngal waɗino ɗum waɗi jomum so wayi noon tan taw on ne muyake mum ɗum woni ɓeeɗo tan eyi kono so wona ɗum kay tijjani yanke ko dañƴo tan ceerno wi fa inna kasira min annasi ko heewi e yimɓe rubbama darrahum heewi ko lori ɓe al ilmu gandal ceerno noon ɗo ko hoore makko o yiɗi sifade omo yetta Allah kanko gandal makko loranimo kanko ceerno omo yetta hen Allah gandal lora neɗɗo o gandal makko lora mo bi adami suhulati ɗabi'i jikku o waasa newnandemo hanke tata ko gandu jikku makko waasa jaɓandemo lil inqiyadi ilal haqqi ɗoftade gonga taw ko gandal ngal waɗi noon jikku o sallanomo jabde gonga heɗata tan ko haalata o yiɗi wiide min matato gandal peeji min tan ɗi alhaji aari sabi min fannuji ɗi fof mi janggi ɗum haalata ɗum min fannuji ɗi fof mi janggi kono ɗon no ko gonga Allah won ɗon min Allah walli kam jabmi gonga o ndewmi caggal ma eyi kono ko heewi e annduɓe gande mumen na tilti ɗumen bi adami suhulati ɗaɓi jomum jikku o salano ɗum lil en qiyaadi lil ilal haqqi ɗoftade faade e gonga holko waɗata noon istisqalan ko teddininaade tawna teddi e joomum
li daf izimami نعم tottude ginol mum li badil khalqi o mi tottamo ginula o wala ceerno o yi somi wayino noon نعم mi naftortono ko alhaji ali نعم حقيقي oy ko heewi yimɓe ko noon نعم ɗum ɓi inne ande wona heewɓe ɗum haɗɗuɓe ferde e madina حقيقي نعم o ko minen gonduno ko minen jangidan noon mi woppaga martaba mi abbo tejomo so ari taw ko nafoore mum wonno he نعم istisqalan نعم taw ko teddinira taw ne teddi e joomum li daf izimami نعم tottude ginol mum li badul khalqi zannan sabi sikkude joomum sikka نعم wata harrusan e rentade e sikkude نعم mimma ya musu siyadatihi so mi waɗi tan memi kongu am usti kam mi rewa caggal o inde nden bonni martaba ɗum usti kam o wona ceerno oy ko heewi ɗum wirni ɗumen حقيقي o wi hada da abuhu oy ko ɗum woni sifa yimɓe نعم ceerno haala ceerno wi walaw kanal qa'ilu hayso kaalowo o ko min haalata min نعم. Mamadou Saïd asyada minhum fil ilmi zahiri نعم asyada hayso min daɗi alhaji ali en fil ilmi zahiri نعم to gandal peeji haade fannude sappo e ɗiɗi fomi janggi نعم oy fa kayfa ida kanu yarawna نعم kiba noon kamɓene so ɓe jiya annahu ankasa minhu نعم wonde minne kamɓe daɗi ko less maɓɓe ngoni نعم kamɓe ɓuri timmude min ɓuri ustade ewte ko noon way نعم نعم gandal no booma neɗɗo ceerno Ousmane wiyatno o wi mimi meeɗa yiide hono ceerno e jogade fiɗi ɓe ɓuri hawnade e ceerno fof ko wattan gurdam makko نعم martaba ne ɓeydo omo ɓeydo to Allah نعم. omo ɓeydo to Allah martaba makko ne ɓeydo نعم fimde makko e seydel haji ali ne ɓeydo haw haali banda ceerno o waɗi ɗum ko 1978 نعم ne heddi e jaltugol ceerno aduna duuɓi ɗiɗi te ko ceerno yimañata fono e adde o haali alhaji ali ko haali ko o wi paamol min mbaɗa jogii hoolare نعم. kamo ceerno e on sahaa ceerno ɗo yettiɗo Allah e dental ngal o jaɓa haalirde noon o wi mbaɗa jogii hoolare to Allah sabi min alhaji ali نعم defanima kam ko tefanowomi ñalawma jam نعم 78 o wi alhaji ali defanima kam نعم ko tefanowomi ñalawma janngo ñalawma darga o wi wadde min Mouhammad Saïd somi welama mi ƴakkoya ngorije janane نعم so welama mi uddita e hudumaji jana mi ƴakkoya ngorije janane نعم min kam alhaji ali wi ko tefanowo andi o kay fimde mum ko ɓeydi ustay نعم حقيقي kono won gonannoɗo martaba muɗum tan hanke kono kanko Allah no reeɗimo ayi o wi fa kayfa ida kanu yarawna annahu anqasa minhum نعم kanko to peeñji kanko daɗi ɓe gandal peeñji kamɓe de ɓe gandi oɗo Naam. kamɓe daɗi ɗum ay omo haalanno kanko ceerno o wi ne garmi نعم alhaji jaari kam ceerno Mouhammad haɓɓu defte maɗa e ha tiiɗa نعم o wi gila nden ay wona e joofar o wi gila nden eɗen ɗo kaɓɓi ha joni mi haɓɓitani gila alhaji jaari kam haɓɓu deftere maɗe ha joni e nden ɗo mi haɓɓitani haɓɓu defte maɗa e ha tiiɗa ko wonto defte to ko Naam. e ɗum ɗo ko jeeyata ɗo ko wona goto deftere waɗana ko majjuɗo o wi alhaji ko no wiyatnomo deftere waɗana ko majjuɗo sa dañi ko wiyete irfan marifatu billahi andude Allah ko ɗum yiilate ko majjuɗo o waɗana ɗeɗo defte kono ko darate haqiqa ko yettade Allah andude Allah ko majjuɗo waɗana deftere نعم ceerno wi maa anna ahlillahi نعم te ahlullahi en ahlullahi نعم alghalibu minhum ko jaali e maɓɓe نعم adamu tadallu'i نعم ko wasde sembinde awwalan to arwande ɓe mbasa sembinde nani fil ilmi zahiri gandal feeji woni gandal men ngal noon hajji ali fuɗɗorima ay ahlullahi o ko ɗum ne ko jaadi e man نعم bal accu joomum kay yarifu usula shari'ati نعم o anda lasliyeji sharia نعم faqat tan ko lasli o tan نعم o sohlani andude furuɓe te ɗum ɓuuri himmude نعم ɗum ɗo koko salti holmo woni lasli muɗum cati ɗe nani Naam. ɓesɗoje nani andu fobre nde sa andi fobre nde ko ɗum ɓuuri himmude ahlullahi en noon ko jaari e maɓɓe نعم ko usul o ɓe ganda yumma o lasli o ɓe cohlani andude ko salti ko
والناس كانوا يمبنون لا يعدون أحدا من العلماء هاي غوث بليم تتاكو أند بجاء حتى يرونه هبنجي أون يستقرين ربيدو فروع الشريعة فقط كما أمن ربين تواد فروع وندفت من دير نجنجت نفوق فروع بيته جلا خليل نون مصباح الرسالة ابن عاشر نفوق فروع وبأن نون إمبيرها غندو سونا غندو دين دف ويتوني حقيقة غندل وأمدو للاسلي دولي ساجانغي دفتري فو بما يا جانغوي اصول جاكو فندوجي وني مراقي دفتري مراقي الصعود اصول عندي كيار جوني ما يودو دو بنونا كيار نوي فال حاصل ko rabbi de haala foko jinnomi haalde ko kaabi do go pop ko luttimi do e Allah ko pop e Cheikh Tidiane ko pop fal hasil ko rabbi de haala jinnomi wiide tan ko anna hada sayyida o ko ho hon alhaji ali fi sihhati alqarihati anna hada sayyida fi sihhati alqarihati wa jawdati alidrak la yumasal dum tan jinnomi wiide dum tan jinnomi haala ko rabbi de haala tan ko o do ko ho hon alhaji ali to cellugol haqqille to moƴƴugol heɓtude huunde o wiyala mo nawde hay goto la yumasal hay goto foddata ceerno wi fa ana kasiran ma ɗalatu maahu kitaban kadi ceerno wi ko fa kasiran ne heewi wona goo wona ɗiɗi heewi ko ɗaaliyodimi deftere e alhaji ali o wiya kam addu deftere naggam mi wona e ɗaaliyade omo heɗo mi jangganamo ma ɗalatu ko ɗaaliyimi maahu wondude makko kitaban deftere kanko heɗoto min janggat ceerno wi fa arahu mi yiyamo fi asna'il kalami e nder haala ko ɗaalitomi ko mi yiya alhaji ali mustahdiran omo tawni maɗla'ahu kanko gila toon adoto ƴeewde maɗla'ahu hoore deftere nde ɗo puɗɗimi ɗo toon no adoto teskade nonno kanko fuɗɗode haala gaynirimo ko heddi ko hoore deftere kanko départ deftere so haalama tan o andi ko heddi ko fof deftere jogori haalde ceerno wi mi yiyamo mustahdiran omo tawni maɗla'ahu ƴellitorde hoore deftere nde teeɗen ko min woni e janngude mi yiyamo wa yastarji'u bi zihnihi omo ruttina haqqille makko alfahama mo heɗo keɗogol famde alfahma famgol hunalika toon min gayri murajaati alkalimati o wiita kam ɓamtude ala ruttinde konngude ko konngol kalmi fota o gayni kaptude kanko Allah no hokki moon haqqille wiide kam reftu ko kalnoɗa ko ɓamtu o wi ceerno wi ala min gayri murajaati alkalimati ko alda e ruttitade e konngude o tawna haqqide makko ko haala fof naati yaltata ceerno haala kawismo haawa o jiyaɗo Allah ceerno wi ko wona ɗum ko kadi wa kasiran heewi ma kunna fi hadisin min alhawadis ɗo joni wona deftere wona o haali haala deftere nde no alhaji ali tawniranno reena kapta te konngol o haali ko on wiyatamo ɓamtu reeni naati yaltata o joni noon ha hunde kewa hadisin min alhawadis hunde so joli min gona e yewtude e nden hunde jolna de inangam de joli inangam de waɗi wuro nangam de haalama walla kaari e kaari baddi ñawore nder ɗon foti ñaweede min jewta ko faati e ɗum faya ɓuuloli o wiyaɓi kanko ala jeyaani so hunde nde joli miɗen jewtude heen o wiya kam Mouhammad Saïd inna hada ay ko jewteɗen ɗo ko joli ɗo ko ra'aynahu en jiino ɗum fil kitabil fulani deftere manire tawaɗa janggana mi aɗa ɗaali o nan toon ɗum gay tampere ala ko toon tan duttorɗen ñawore nde duttorɗen e nden deftere ceerno wi o wiyamini ay ko joli ɗo ko ra'aynahu en jiino ɗum fil kitabil fulani deftere manire wa fil mawdi'il fulani kadi ko e nokku nangam deftere nde ko e page nangam deftere nde ko e hello nangam kadi jiinoɗen o wi alhaji ari wiyamini deftere nangam kadi ko hello nangam ceerno wi fay zakkiruni o siftinami hatta atazakkara kalam hami siftoro taw min komi jejjinnoɗo ay ko kewi ɗo ko ko amunno e ɗaaliyade nanto deftere nangam kadi ko hello nangam min mi yejjiti o rewa heen hami siftora
ceerno wi نعم wa rubba man bahama نعم sahabo mumo alayya am نعم bil kulliyati mi yejjita carrément bil kulliyati woni carrément mi yejjita fes taw ko mi jejjidɗo fes mbele bom mi meeɗi janngude nde deftere mbele bom min jooɗinoma Hamadou ɗaali yo nden deftere taw ko mi jejjinnoɗo kono fa yuwaddihuhu li نعم o feññinanami ɗum o siftinami ɗum hatta yettadiha haa laaɓa cer نعم fa yaqa'u minni mawqi al istidari haa ɗum arta e am gartugol tawnude نعم haa mi siftora haa nde gonnomi e janngande mo ɗum de taw min komi jejjinnoɗo ande o hewno yaaji haqqille ceerno wi ɗum ne ko kaalanmi ɗo e alhaji aali ko ceerno wi ya'lamu hadha minhu نعم na andi ɗum ɗo oɗo sifa na andi ɗum e alhaji aali نعم kullu man arafahu kala ganduɗo mo sona mo andama kala ganduɗo mo na andirimo oɗo haqqille ko haqqille jaɗɗo o jogui mi ƴeewa tan gira puɗo no ceerno no janggiri qur'an no reniri ɗiɗo hisba capannayyi ɗiɗi e no jokkitirga hisba sappo e jeetati o reeni kadi taw ko dengol moƴƴo gila nden no ceerno sifortono ha yettiɗo o wi kala ganduɗo mo na andi ko kalmi ɗo ko omo siforino ceerno wi fa inna allaha tabaraka wa taala ay allah towɗo ceniɗo نعم amaddahu نعم ko allah de ɓeydi alhaji aali min al ilmi billahi andude allah fa inna allaha tabaraka wa taala amaddahu min al ilmi billahi نعم ko allah tan allah ɓeyditimo andude allah o andi allah o woni ganduɗo allah o woni jottiɗo allah fa inna allaha tabaraka wa taala amaddahu woni imdad mo middu wona mbiye joni Cheikh Tidiane mo middu kullil awliyaji allah woni ɓeyduɗomo min al ilmi billahi allah ɓeyditirimo wastihdari l manawiyati tawnude ɓadade geɗe cuuɗiɗe manawiyankoje addiniyati taw koko faati e diine allah na wallitirimo ɗum manaji diine ala hen ko majji fof omo tawɗi no ɓaɗi haqqille makko gasani de ceerno wi wal awaidi duniyawiyati e aadaji adunayankoji aadaji e bidaji fof allah no andinimo ma en garo hen ma en garo e demal mum o haalduma leyɗele aduna ɗe no alhaji ali humpitoriɗe leydi hen fof leƴƴi gonɗi e mum leñol hen fof aadaji e bidaji mumen fof ma ceerno haaloy ɗum fof ma en garo hen te noon deftere nde jaareten ko hello 55 deftere nde no waɗi kelle 150 hande nde suwa taw fof ko alhaji ali o haalata deftere nde no waɗi kelle 250 te jaareten ko 55 te kadi ko feccere ari e deftere he feccere heddinde majji ɗe kelle ɗe kalɗen 150 ko feccere heddinde ko tilfi ko majji fof ko sifa alhaji ali o haalata kanko ceerno allah andinimo ma'anaji diine allah andinimo hay aadaji oɗo aduna mo jiiɗa aadaji e bidaji ɗum waɗi o haaɓi aada e bida ceerno wi o andi aadaji adduna wiya ma yuwasi wa yudfi'u jahla hada zaman neɗɗo ko ma ganda hunde mbawa haɓade ɗum nde wonno ko allah andinimo ɗum ɗum waɗi o dañino haɓori aada e bida ma yuwasi komo peesa wa yudfi'u ko omo ñifira jahla majjere allah andinimo hen ko omo ñifira majjere hada zaman oɗo zaman woni aadaji e bidaji zamanu mo ganduɗa anna emi ahlu ko yimɓe mum ko ɗaniɓe yimɓe fof ko ɗaniɓe no goni e aadaji e bidaji ceerno wi wa hada akhiru ɗo woni wattan ma aradna ko muynoɗen jam'ahu rendinde min hadal babe e ngal ɗo damal dame ɗe ko jeetati damal garwaniwal ngal ko joni ngal joofi ko ɗo allah newnani en jettinɗen damal garwaniwal wallahu yuwaffiquna ceerno wi ko allah noon woni kawridinowo en li salihil gawli konngol moƴƴol ko allah woni kawridinowo en wal amali lubabi golle laaɓɗe ko allah woni kawridinowo en hen yo allah hawridin en allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim janngo naaten e damal ɗimmal he inchallahu taala fatiha e salatul fatihi محمد سراج مبارك مم سروي إلي دم قل مم
jaali eno ko royidɓe mum jaɓi allah njoke ahmada